e wada ni en do ndaddudi timmundi be yewtani en ko hanude yewtude en fop se tainon inspecteur ligue regional mamu on be yewti do ko be yewti kon be maaki be jonniti en kongudi didi aray ko wawde wi'ude e hore ko beedo maaki kon hiden beydi weltanade jomiraado subhanahu wa ta'ala hiden beydi weltanade jama julbe seeni be do ben fow kambe delegation sakiti be senade do ben e inde Elhadj Muhammadu Sellu Dalen hiden beydi be tolnude ko toli mabbe an do Allah newnani en hokkere no wodi seeda kono way ko muradu ndungu en jutinta yewtere buido etelem malabe tipude dun don ko go woni ndungu kon didi on maydo dabba yewtede fi mum dabba mantede ko dabbi ko duanede enen do fow ko en yarlibe Elhadj Muhammad Malado yarlanibe kadi enen do fop ko jikku julbe jogide nulado ko makani en as-sabru inda sadamatil ula munyangal ko kapiu arano juldo on haray o munyike way ko munyorta goddum dum ko immorde e yafanede immorde e jomirado subhanahu wa ta'ala si tawi hide yewde do fi Elhadj Muhammad Malado ya Allah on yurmebe ko si jettugol wajuji e wasiyeji ko be accirno en enen do fow Elhadj Muhammad Malado nafidum tippude e makuji mabbe Elhadj Muhammad Malado holli fuuta holli lagine neddo wata yejjitu wadanede neddo wata jabu fi mudum mula ko be holliri dum tippugol e wadugol tarihaji enen fop eden nande e radioji eden nande ko faybe filloto e makuji mabbe tenti telema cerno modama Elhadj Muhammad Malado ala no yewtirde dum fi be waliyabe Allah fi ko yimbe ittoratu wula ko fi yo neddo andu si goddo kurkanike leydi mu kurkanike dina kan on fota yejjitede dum be hollu fuuta kurkadi l'islam din kurkadi fuuta din ko yen anditambe sono wo sono wata en jabu yejjitude bendo belle bebe sifi fimu kurkani lagine fop kurkani dina kan kurkani lenyol mu yalla on beydu yurmende e mabbe ka fortuno da Elhadj Malado wo ko be actor to ma jaborde ko mose enen do fop ide ngandi be hiden andi dunobe Allah yurme Elhadj Cerno Abdurrahman Elhadj Cerno Abdurrahman woni Timbi Madina do ko nebi be wonduno e be do
e sai go ko bedo wonno hore sukabe be alaji malado mo wi ko yimainobe dun ko no woniri si cerno abdrahman windi no gimi ko bedo tigi attotono di yimude din gimi yimete no dino ha hande hidi yimede sabu ko renu gol e aynu gol e yidu gol leydi mudum siwana no fi jama on no tidirini tawakadi ko yeso fure wonde e yimaino do kollaade timbi e ngariji mu den andi din gimdi no wali di yimiraka fitu yo yime fi yedu gol kamudu haraisi alaji kolong e maki do joni yem beidu toranade lady mendi jam e kisiye e butu dum ko jeya dum e yidu gol lady mendi haray be beli bedo e hore mum ko dum do wonno golle mabbe hande dono aye kitordao atawai ko jikkado e jabanede du'a tolido feundo ka lady mendin feundido lady mendin no burti e hatojinde e du'anade bibbe lagine no beedi hatojinde e du'anede aray enen do motaskida do aray da jikki du'a makko no jabo enen fofu yalla wadde be du'a mun jabo to amin aray alaji malado do ko goto e hollube yen beedu yidude kamede yidindirana enen hakkunde mede anditen kala kurkanido kamede de mobo diri do hande entini khalifa be futa fo sirifa be mede e yeso be mede enen do fofi den seni fi wattingol bedo ko yettude Allah yalla beydan en jokere nan amen aray ko alaji bano khalifa o maki ko mo bedo yo andi to hewtay do kala andi to hewtay do de nyalande do o beyday newade o beyday wawde hu wonirede aray ko toli jama julbe ben fof en wawata lintude no be makiri do ni aray hiden e khalifu jama on aray be ngure mabbe den wata mapo Bebe betini do fop o yibbe be mabbe o yibbe timbi madina jogi do wano be do fo aray on hewta kamapo en weltani ke mawbe timbi be do ko fejjini ko kona kristo en andangal be rewi e kabe rewi ha be artirani en be do hono be ittani en sunnu yalla on beydam be baraji de ara yon akke akke yalla mo salli ala mo salli e allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim terno jo maki yo men hollo ko be musibe men fati be banni be do be maki ko en doram be fi allah wa nula do allah wattino yembe ko teddungal korongol